weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to fonde sammali jeeriyela bamamɓe sadel e nder galle sosoɓe ko on waktu yoni ha to wudduru e nder galle babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki ko tati lewru août hitande ujunere nogas e joyya mawninama lorgol leɗɗe leydi ndi sénégal hoorejo leydi ndi to mbaw hoore jago leydi ndi toon to saint louis e nder leydi ndi sénégal kala tutama leɗɗe to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi holliti gam dartinde ngo yooro alay saago lappola ha ko ñebbe jagoɗo taaridi leydi ndi holliti ɓuuri tampude kala ko hawdula sharadi o saha fandare mabɓe ko ujunnaje 4 hectare wadde hen didola leɗɗe to leydi mali état major général armé leydi ndi holliti koninkoɓe leydi ndi hanki dartima piyanɗe ɗiɗi hakkude gawoye douanza noko ɓeɗo wabariya on poste ɓe kolliti koninkoɓe leydi ndi teɓɓiti ɓen joguitiɓe arméji kewɗi bonnama hen to leydi guine konakiri wonande autorité ji leydi ndi ɓe kolliti ɓe jiiti lawol kesol iwde konakiri faade maaje kaɗɗeɗe espagne caggal kay nde udda yogay booli laaɗe 4 e nder lewru mandiro ndu woni ko nanga ɗiɗi nanga toon to Nouadhibou to leydi Côte d'Ivoire landa Laurent Gbagbo PACI holliti yimɓe mum jeegomo nangaɓe koye galleji men tawa nanguira ko ŋañalde laamu ngu holliti nangui 11 ɗum koye bisa dupponode toon to yippogo kabruji men maraen ha to RDC Congo Nigéria Gabon Somalie ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an janbitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe janbitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo adondire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balle tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkude mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde naya juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgala pulaar ɗo yeeso halirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye Demba Hudu Tall gorko mo Silla worgo gonɗo hande foftode mum toon to Silla en nelda duwaw musidɗo mum guiɗo mum sehil mum Sar Abdoullahi Sarr ko noonne kadi e musidɗo mum guiɗo mum sehil mum Ghali Abouba ko noonne kadi e musidɗo mum mo hettoto no fewi woni Abou Gaye ko noonne kadi e Kalidou ka jeeyaɗo to Koɓɓillo kame Youssouf Acce toon to Silla omo nelda kadi duwaw dendagal Pulaar speaking kala ko noonne kadi dendagal gollotoɓe hen e ardiɓe ɗum kala omo nelda kadi joom suudu mum nande Mamadou Bocara Ba jaltuɗo aduna toon to Amérique e dendagal feralla naɓe kala omo wiye tan nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo settima e makko moƴƴere wonde ko kamɓe gurduno toon to États-Unis de Amérique kumpital mene ɗemgala Pulaar jayde mon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene humpita moɗon wonande fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Haali Abdoullahi Sy taw kadi nden fedde woni ko toon to Wendu Bosiyaɓe gardegol bandiraɗo debbo woni sohna Aminata Guise e dendagal wallidiɓe mum kala aɓe jogui conférence battamlaji mo ɓe jogori wadde ñande nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi lewru septembre so jomiraɗo haaji ko andum ko noon kala jiɗɗo en ko laaɓi mbatta ko 00 221 77 549 29 à 32 ma heɓen ko ɓuuri laabde gartaten koye leydi Sénégal ñalawma lorgol leɗɗe ɗe noon alay saago lore nde tawno teskama nguleyki e yooro e hokkere kala ene dooki e nder windere nde kala jeeyi sababu noon kala ñande tati lewru ota ko ñalawma teddiniraɗo lekki no feewi e nder leydi ndi Sénégal noon kanko hoorejo leydi ndi wattawama toon to ladde Mbawa ngam lorde leɗɗe fandare noon ko lorde leɗɗe no feewi e ndeɗo henna ladde Mbawa kono kadi ha e nder nokkuji kala e guure e laɗɗeli kala nde laddeli ɗi mbawata lorede leɗɗe no feewi kanko maw leydi noon waɗi hen discours makko paayodinɗo no feewi ngam erade ɓesguji leydi kala nde moni kala lorata leɗɗe nde tawno lekki ko hunde hewde nafoore no feewi kanko on
hoore jaagoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko tawama toon to Hawu ene tawi nder commune mo Gando taw kadi ko toon to Saint-Louis toonne kadi o lori toon leɗɗe taw kadi ko leɗɗe teskaɗe ko wayno ɓokkile ko wayno ɓokki ko wayno ɓokkuje woni ɓowɗe mawɗe no feewi ko mbiyata bawo kame leɗɗe mango ko ɗeɗo hen no ɓuuri lorede toon ngam teskede ujunnaje leɗɗe woni fandare leydi Sénégal yidde ɗum a lorde ɗen leɗɗe taw kadi koye nder a nokkuji ɗi kala ko wala ɗum ko gardiɗo sur sarɗeyeji do leydi Sénégal woni El Malick Ndiaye kañum tawama toon to Linguére Daara Jolof o holliti ñalawma lorgo leɗɗe ko fandare timmude o wasiyima wonande jolofnaɓe kala e Linguére nde lorata leɗɗe nde tawno ko ɗum woni ko faabato leydi ndi haɓo yoro no feewi ko ɗum waɗa toon to commune mo Buula toonne kadi wonande maire commune o Goriba erima lorgo leɗɗe nde tan o holliti so tawi ko lorgo leɗɗe oɗo hen commune hetan caggal rewɓe worɓe pelle kala mbawi tawtorede ngam lorgol leɗɗe taw kadi fandare nde kala ko haɓade ko fate yoro adude keccol nde tawno lekki ko kañum noddata toɓoli riwta kala ko fate hokkere kala ko wona ɗum ko noon toon to Linguére wonande kanko on El Malick Ndiaye o rokkiri ken tolno temedde ɗiɗo taw kadi ko keblaɗo taw ko hebloji garɗuɗi to banggue sukaɓe rewɓe seeɗan fakoji mumen ɗum ko caggal nde kebla ko fate gueɗe waylo guura fade ɓamtare o holliti maɓe dartin toon noon maɓe darnu toon booli kewɗi no fewi taw ko goudron-ngaji toon to dey aali mbawi wadde toon taw ko bowal laaɗi diwoje kakinigal taw kadi ene moƴƴina ya gara e nder diwan kala Matam heedani hen caggal ha toon to ndulmaji dembe ndulum vert eɗen gandi kañum ɗi duuɓi kala e nder wuuro ngo kala demar galle ma kala awaten lekki ten sa awanama lekki ki inniramo jiɗɗa kala ha e nder galle ma e nokkuji ɗi kala hande o noon so tawi ari ha toon ndulmaji dembe jiyata tan ko ha ko ñebbe e kala bangeji leɗɗe ne dari ha tenti noon to galle Pinal woɗɗani Sambalousa toonne kadi wonande kay ndulum vert lori toon leɗɗe kewɗe no fewi taw lekki kala gendiyanke keptinaɗo en innira hen lekki taw kadi lekki ki ne dari hande ko leɗɗe mawɗe no fewi kono hande aɓe jokki yaccinde lorgo mabɓe leɗɗe taw koye ballal wonande ndulum vert heptinde kaya ko lekki woni gurdam to Matam heeɗani en caggal hikka noon wonande kay lorgo leɗɗe to banggue laamu ngu suuɓa ko toon to Soringo noon tawete koye commune wonande Wuro Sidi taw kadi e tawtorede wonande commanda Daouda wonande commanda Daouda Ndiogo taw kadi kam woni gardiɗo eaux et forêt kono kadi e tawtorede sous préfet préfet mo Kanela kame sous préfet mo Wuro Sidi kala kono ne kadi tawtorede adjoint wonande gouverneur de la région de Matam ɓe kala mbawi tawtorede caggal lorgo leɗɗe toon to Soringo waɗi discours aji mawɗi no fewi taw kadi ɗin discours aji wonande kay ko oɗo sa artirde haqqillaji yimɓe ko fati e banggue gueɗe lorgo kala koye gon lorgo keddoɗen jeeyeten ko toon to Kaolack toonne kadi ñalawma hanki o lorgo leɗɗe kono tinama pelɓodiral hakkude maire wonande maire commune mo Kaolack Serigne Mboppa kamne wonde préfet mo Kaolack woni Lacciri Ndiaye kamɓe ɗiɗo kay pelɓodiri hanki ɗum noon ko caggal wasde ɓe tintodirde ko fati tudgol leɗɗe kanko maire o wari koye sifa commune makko yaddimo kala kanko préfet o wari koye cetal ƴiwgal caggal leydi yidde lorɗumen leɗɗe jeeyi sababu noon on préfet jeeyi konngudi kalɗi kanko maire noon o yirɗin konngudi kay ko mankude ɗoftade oɗo hen maire no fewi caggal nden haare noon e hallaji mettuɗi kanko maire noon o yiɗi nawde préfet o yeeso lawol ko waɗum ko noon wonande Serigne Mahi Ibrahima Niass khalifa général mo Madina Baya kono hanki jooɗe haala he noddiɓe kamɓe ɗiɗo ɓe dokkodiri jungo e jungo oɗo saaha noon jaam arti hakkude maɓɓe no feewi keddorɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye plan miijo ngo hoorejo jaagoɗo leydi ndi Sénégal holliri ngam yaltinde faggudu Sénégal e caɗele ƴellita ɗum jeeyi sababu noon fedde rendinde wonande yogay landaji dawrugol FDR ɓe jonnani goɗo miijo ɓe kolliti ngo miijo kay kala kene nawra Sénégal caggal goɗo hen miijo ene hen jiya no feewi so tawi kay ko ngo miijo nawrata Sénégal yeeso ene wayno Sénégal a heɓani tigui yarude yeeso Touba heddi tan ko balɗe seeɗa
maggal tuuba so heewi ko yontere fawde seeɗa ko ene tolno e toɓoli kewɗi kañum jippi toon subaka hanki o jamma hecci hanki ha fema subaka hanki o 134 millimétre ɗum ko to Touba 118 millimétre ɗum ko toon to Mbacké wuro ngo kala ko teygal gotal wonande LONASE golle ɗe joguino toon ngam riwtude diƴƴe tuɗoje ɗe diƴƴe kay e leko ko ɓeyditi ha juma mawde mo Touba e hoore mum ne tawi nder ndiyam leyɗe kewɗe bitikaji kewɗi no fewi so tawi hono ngo ko toɓo ɗimmiti ya taw kay maggal Touba ma waw dañde wadde ko waɗum konon LONASE yaltini kaɓirɗe mum kala kame machine aji e motoraji mum kala ngam fodde diƴƴe ɗe weddoyade caggal wuro ngo kono teskama oɗo saha kam diƴƴe kewɗe puɗɗima ustade ya ngara fuɗɗima teskede taw koye yoga e nokkuji kala police fawi juuɗe mum e saggataɓe tato taw kadi koye ɓen waɗoɓe trafic ko fati banggue document ji administration ɗum noon walande kay ko yidde fewnude carte d'identité kamɓe kay jibinande hen goto ko commerce toon to Thiaroye ko toon tigui wawi nanguira document ji kewɗi taw fo mum ko fo taw ko fewnoɓe wonande carte d'identité ji oɗo saa noon enquête aji luggi ene jokki hen jeheten ko toon to Mbour oɗo tana musɗo baɗɗo toon to Mbour wonande ko o suka gorko mo ganduɗa ko hedde duuɓi nogas e ko fawi taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo taw ko biyeteɗo Bofo Dioba kanko de holliti ko Allah nelimo yo war oɗo hen gardien dernoɗo juma gonnoɗo e mahede toon to Touba jamma goo ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen holliti noon wonande kay ko seyɗani tigui woni ko haɓoto kanko noon omo teskira wawde tigui fodde huuɗo bonko ko on tigui wahliti hoore nde ha naati e oɗo hen sifa gonaɗo to Grand Yoff Grand Mbaw Zac Mbaw ɗiɗi nokkuji kala wonande kay police et gendarmerie pawi juuɗe mumen taw kadi koye trafic aji kewɗi no fewi ko fati banggue drogue ko heewi noon tawame mabɓe taw kadi ɓe kewno lulade e nden yeyande ko toon to Kermassar Jahay ha fema toon to Rufisque o saa noon enquête aji ene jokki e sifa mabɓe no fewi to Saly toonne kadi ko médicament ji contrefaçon kewɗi nanga toon ɗum ko ñande goo ndu lewru août woni hecci hanki o ko toon tigui nanga jar muɗum noon ma wonoy hedde 350 994 wonande million ko près francs CFA ɗiɗo noon nangama hen ɓe nangaɓe noon hen goto ko Abdoul Aziz Fall goɗɗo noon ko Fallu Fall ɓeydi nanga hen soforo noon yiɗino dogde caggal wiya teɓ ken tolno 39 carton taw ko médicament contrefaçon ɗum noon koye poste contrôle ɗoɓe jinno dogde ko ɗon tigui ɓe mbiya kamɓe kala te ɗon tigui kamɓe kala ɓe mbiya teɓa gartaten koye oɗo hen tana musɗo baɗɗo no fewi taw kadi ko toon to Kermassar taw kadi ko toon to Kermassar to leegal biyetegal Taïba 2 ene tawi Kermassar ɗum noon fuɗɗi ko guilñade 18 lewru mayduɗo hen ndu kanko on biyetenoɗo Mariama Koulibaly kame joom galle mum iwɓe toon to Guinée Conakry gari e nder Dakar ne garde ɓinguel tokosela guel gorel jarowel e duuɓi ɗiɗi taw kadi ganduɗa ɓe gari noon ɓe jetti tan ɓe jeeƴinoyi bagage mabɓe ko toon to Kermassar leegal biyetegal wonande leegal biyetegal Taïba 2 ko toon ɓe joƴƴini kamɓe noon ko toon ɓe gonno e liggade ɓoyani tan debbo sowi addi ɓinguel dewel famille ɓeydi yajje seeɗa kono kadi ɓe koddi noon e yimɓe woɗɓe kono kamɓe kam hay goto yiya kay koreji mabɓe anda kay koreji mabɓe kono ɓe jiiya ko toon to leydi Guinée kono ne teska noon e kala sa soɓe dugdi gorko ne fiyamo piile bonɗe no fewi ñande 16 nde noon ɓe dañino dugde ɗon gorko fiimo ɗon piggal musgal ha ganduɗa kanko debbo o saami o ronkiti ko ummade gorko noon ɗacci ko ha jamma dogi waɗe ladde caggal muɗum noon balɗe seeɗa kanko debbo hay ñammide sukaɓe makko o wawata saabu hay ummade o ronkat Allah e ɓandu ndu musde no fewi hoddiɓe noon kalani wonande délégué leegal ngal ko on tigui ƴettimo ɗon nayimo to Suudu Safara ndo Kermassar docteur ɓe noon mbaɗi ko mbawno kala ko ɗon tigui Allah hanni balɗe makko o maayi caggal mum noon ɓandu makko nawa toon to hôpital Grand Yoff Idrissa Pouye waɗa tigui autopsie tawa tigui ko piile bonɗe kay musalla ko bonna e ɓandu makko no fewi caggal muɗum noon ko hecci hanki walla mbiyen ni ko ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru ñande asende ko nden tigui e ballal imam
e ballala wonande imam Mohamed Sarif Ba yehi noon addoyi ɓandu makko caggal noon e groupe tokoso kamɓe fedde wote yimɓe tan diɗɗal seeɗa kamɓe gayno ɓe nayi mo to Guénale Kelma Sara ɓe mbawi loddemo ɓe juulimo ɓe mbirimo kono kam koreji makko hay goto teskaga hay guinenajo goto arani so ɓe jiitani koreji makko oɗo saaha noon ɓikkon kon tottama hoddiɓe mabɓe ɓe koddunoɓe ɓikkon ɗiɗon kon gondi koye hoddiɓe mabɓe guila ene yara e duuɓi 5 guila ene yara e duuɓi 2 tan guila nden noon ha hande kam gorko ko dogɗo suwa taw yiitede o saaha noon police gendarmerie kala moɓodiri gam yiitude wonande oɗon gorko dogɗo o guila fimo tan o yani 17 ndu lewru mayno ndu wonno guila nden noon o yiitaka taw kono noon kamɓe ɓe giwi ko nokku biyeɗo Kumbiya Gawla ne tawi e nder leydi Guinée kono noon ha ɗo kam koreji mabɓe gandaka tawani e nder leydi ndi leydi Guinée fédération football mo leydi Sénégal dañi wonande kay gardiɗo kesso kay on noon ko Abdoulaye Fall on tigui fooli Madi Touré ɗum ko caggal Augustin Senghor wonande kay nde laamu mum soli ha laaɓi combat goɓɓe gulɗe jaw hanki o ko ɗum tigui woni ko yiɓɓina taw kadi ko toon to aré national hakkude jagomo ɓe mbiyata Franc kame Ahmed Sène kay liɓimo ko Franc on liɓimo ha jooɗe dow keeci makko yeeso ngo e hoore nde kala koma moddi leydi no feewi joom suudu Ahmed Sène noon holliti hen metti mum mawɗi no feewi ɗum ko caggal nde holliti ɗaldi Allah kay wonande Franc piiɗo joom galle muɗɗum ɗum ɗo henna uddi kumpital mene ɗemgal Pulaar e nder ngenni ndi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ñalawma hanki o woni ñalawma lorgol leɗɗe e nder leydi ndi kala hoorejo leydi Mohamed Cheikh Al Qazwani o holliti alay saago noon Mauritanie faddo ngo yiyoro bongo no feewi o holliti Mauritanie tampi no feewi tampini ɗum noon ko ngoɗo hen yooro caggal ɗe ceene ɗi keneeli ha tenti noon hoɗoɓe yoga e nokkuji kala oɗo sana ɓe ƴetti pellital ko ene tolno e ujunnaje 4 hectare taw kadi ganduɗa ko lorde hen leɗɗe gam faddade ngoɗo hen yoor taw kadi ganduɗa ko diidol jungol no feewi beele kadi wonande kadi Mauritanie ene arta e bertidi yondi no feewi to banggue nature lorgol leɗɗe taw koye dow oɗon sifa kono kadi ɓe kollita tajje leɗɗe kay fo tigui ni ko oɗo saaha ƴewnede peeje mawɗe no feewi ko wona ɗum ko noon jaagoɗo taaridi leydi ndi holliti oɗo saaha maɓe tettu kay hectare uji kewɗi no feewi gam o saaha kamɓe armé o kala ƴettude peeje mawɗe no feewi tudde hen leɗɗe ɗi sifaji kala ha tenti noon to hawdel sharqi ɗo yano to teskede on diwan tigui ɓuuri tampude ko fati e banggue wonande o waylo taaridi no feewi to Nouakchott la police ɓe kolliti ɓe nangui laylayti 3 taw ko laylayti waɗoɓe trafic hakkude drogue e sangara kame poɗɗe ɗe ndewani lawol ɓen kala noon mbiyama teeb no feewi ɗum noon wonande kene tolno e 60 nangaɓe kala mbaɗama defre ɓendinama toon to gaso 101 unité taw ko sangara 100 taw kadi ɗum koko fati e banggue drogue 282 ɗum koko fati e banggue wonande poɗɗe ɗe ndewani lawol kala taw ko nangueteɗe e nder leydi ndi taw koye sifa jeeyeteɗo e mbadi suuɗayɗo ɗen gueɗe kala mbawi tigui nanguede leydi ndi Sénégal clinique cafrowo ko fati e ñiiƴe goto taweteɗo e nder Nouakchott liggoto toon goto riwama e golle mum jeeyi sababu noon riwedemo e golle makko ñande asende Mohamed Wul Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi ne yano toon safroyade on noon ko toon fota filma tuma hen noon ko on kay baɗɗo ngal baɗalo riwa syndicat holliti noon o saaha ma enquête waɗe hen ƴeewe so tawi kay ko on diwa ɗo waɗi ngal baɗal walla ala ko ay wonde hen kala accident musɗo kam waɗi ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru woni août ɗum noon ko tato mbasi hen pittali mumen waɗi koye jeune mo terhil hakkude mum e tujunina ɗum noon wonande ko oto doganno dogdu sattude no feewi kam sokke oto pannoɗo ene dari waɗani pannoji gam hollide kañum hen mum koko dari waɗi noon hewɓe gañiɓe e oɗon sifa toɓoli kewɗi jippinoɗi e nder leydi ndi wi jaagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu mo leydi Mauritanie o holliti wonande kay nokku biyeteɗo Bir El Barka toon noon wonande ko cukalel gorel guel duuɓi 9 wasi fittano mum e nder wendu
ɗo lotonoɗo ko ɗo lototonoɗo ko wona ɗum ko noon so tawi wonande yimɓe wonande noon ko dangue ponande to banggue pont ɗum waɗani attawel no fewi taw ko yoɗona pont ko wona ɗum ko noon wonande teskede diwan nero walo diwan nere walo tufde mbiyata tufde CFA to ne kadi o saha teskede pont gonno toon ha tenti noon lawol ko heydi fade maqama oɗo saha ne jogui caɗele mawɗe no fewi ha wona seeɗa ɗum noon walliti autorité ji ɗi ma mbaw ummanade ɗen gueɗe ha ɗen gueɗe kala ɓuura rewde lawol gonkay mini yayande keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe afrika ɗum uddi kompitalo ɗemgal pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko ton to leydi Mali état major général armée gendi leydi Mali holliti hanke nder communiqué mum wonande hanke o ɗiɗi wonande ɓe keeɓi jangoji ɗiɗi taw kadi ko jangoji toon to Gao a fami toon to Douentza kala noko ɓeɗe ɗo Bariya poste contrôle mabɓe ko worɓe joguitiɓe armée ji noon cokke dow mabɓe hawre kamɓe ɓe dartima nden fiyande kono état o hollitani wonande won wasiraɓe hen walla gañiraɓe hen ɓe kolliti noon ɓe teɓɓiti sagataɓe hewɓe joguinoɓe armée ji kay liƴinoɓe e dow mabɓe kono ɓe tetti hen armée ji kewɗi no fewi wamma to banggue Douentza ko piyande ɓutte kay woni ko ñalli toon hartade no fewi caggal nde jaam arti ha ɗo henna noon andaka beele won teɓɓitiɓe hen walla ala teɓɓitiɓe hen e nder on communiqué armée leydi Mali hollitani oɗon communiqué taw communiqué goɗɗo mo armée leydi Mali holliri ɓe kolliti ñande asende ɗiɗi ndu lewru ɓe keeɓi armée ji kewɗi no fewi taw ko balle faade fama iwde leyɗele goɗɗe ɓe kollitani noon ndin leydi ko hollin kono ko kaɓirɗe kam bawde addude jaame kisala e nden ka e nder leydi ndi e nder leydi ndi kala gila tan go nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni ñande aljuma nde Moussa Mara kettoynoɗo lawol mum nayaɓol taw kadi koye yeeso cyber criminel ko fate windande nde o wanno e hello makko Facebook ɗum ko caggal nde o yilloyi e nder kasoji woni ko haalde ɓen gendiyankoɓe dumbaɓe toon o yalti o windi fade laamu ngu noon ko jeeyi saabu o nanga o udda kankoɗo hen Moussa Mara gonnoɗo hoorejo jagaɗo leydi Mali ñawore makko noon jogori samde ko nogasi jeenaya lewru septembre so tawi jomiraɗo haaji Sokel ko guela mayiga gonnoɗo hoore jagaɗo leydi ndi kañumne holliti ñande aljuma nde notinoma yeeso wonande kay loskoɓe ko fate gueɗe mbuñaari e borjingol jawdi leydi ndi o holliti ken tolno e waktuji jeenaya omo hoccudiri e mabɓe namde e jabawuji kala caggal nde o yalti toon o hooti galle makko o holliti nguɗo laamu kay o teskima e mum ɓe jitten ko yamuɓo hunukoma mumɗa so tawi a haali ɓe nodduma so tawi a janima ko kalɗa ko ɓe dumbuma o holliti noon ɗum ɗo henna wona e démocratie ni e potal nder leydi ndi kala kewgol ndiyam toon to Guinée Conakry jeeyi sababu noon barrage noko mbiyata Silingui taw koye maayo ngo Niger taw koye nokkuma mbiyata Sankoro ni ko wona ɗum ko autorité ji leydi ƴetti pellital ñande alhamisa paɗoɗo hen maɓe guittu barrage o ɓe ndiyam nan ɓenna sowona ɗum nden guure taariɗe sankari kala gure taariɗe sankara ni ya ɗi gure kala koko jogori yoolade no fewi ɗum jeeyi sababu noon basoɗeɓe on barrage gam teskede o saaha to Guinée hay on diwan Mali kala wonande diƴƴe koko kewi toon no fewi jeheten ko toon to ñawrodi Sahel oɗo hen tana musɗo baɗɗo toon taw kadi oɗo tana waɗi koye nokku biyeɗo Jebali ene tawe waɗɗani ñooro no fewi ɗum noon wonande ko oɗo hen gorko mo ganduɗa biyeteɗo Bassi Ba ƴettunoɗo debbo ɗimmo no fewi hakkude makko e joom suudu makko wonande Penda Ba ɗum ko caggal nde o nawliri o yeehi noon o waloyi to nawliraɗo jammaji tati o arti kanko on debbo jeewo Penda o ronki wawde muñde noon ƴetti unguel o lappi on gorko e hoore ko on tigui yani ɗon wasi fittani mum caggal o rokkiri hoore makko police o waɗama garde à vue tene kadi woni tana musɗo baɗɗo taw ko toon to ñorodi Sahela Sengiwi to leydi Mali paɗena ko toon to Guinée Conakry
gila tan kene tolno e lewru yawtundu wonande teskama no feewi toon to leydi Guinée Conakry wonande kay ko fati e bangue ɗanle ɗe ndewani lawola teskede laabi kesi goni ko yiita ɗum noon ko iwde to Guinée Conakry taw koye nokku mo mbiyata a Kamsara faade toon to maayo ngo Kanari wi Mouhamed Diallo goto e tambiɓe wonande haɓatoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola o holliti noon laaɗe nayyi dañi nanguede taw ko julnuɓe hewɓe kay guila to banggue Guinée ɗiɗi noon nanga ko toon to Nouadhibou ne tawe e nder leydi Mauritanie kono hande noon en jogui laaɗe kewɗe cortotoɗe holliti noon laamu ngu darima hen gam yidde fabade ɗeɗon gueɗe e dartinde ɗi booli keesi peeñƴi toon ɗum ko caggal nde lawol Sénégal faade Mauritanie uddi kay hayso tawi woni waɗi yahoɓe hewɓe kam keewi ko nanguede toɓɓoli kewɗi jippiɗi to leydi Guinée ɗum koye mayirɗe yontere mandeɗo nde woni aljuma jewtuɗo e jeeyi sababu noon yimɓe sappo wasa pittali men e nder jaynane e taw holliti kene tolno e yimɓe tato porté disparu hande jiita koko jaadi e ndiyam leeɗe kewɗe galleji kewɗi e matériel uji kewɗi dañi bonde hen hewɓe hen kono yama to école aji kono kadi hollitama hewɓe hande ngara tigui hayɗo koɗi hay nokku goto to Guinée Conakry siftinde moon wonande bebbe goto gujjanoɗo ñande inde maggel kanguel noon guel wiyeteno ko Mamadou Binta Diallo ñande inde maggel wonno koye lewru mars e nder ɗeɗo hitande ken tolno joni lebbi nayya o wujja noon guel watindi yitede ko toon to Sierra Leone guel watindi yitede caggal mum noon artira to Guinée yummakko noon biyeteɗo Mariama Dalanda Diallo ko hanki holliti guel cukalel gujjino guel ñande inde mum yiita toon to Sierra Leone artira ha to Guinée juuɗe yummum yimiraɗo ko Mariama Dalanda holliti guel cukalel guel maayi hanki o ɗum ko caggal nde nayi guel to hôpital docteur o holliti jeeyi sababu mayde guel noon ko hendu naati e jofe a maggel to leydi Côte d'Ivoire paaɗen wonande parti Laurent Gbagbo moɓe mbiyata landa peuple africain to banggue développement woni PPACI ɓe kolliti e nder kayitol golɓe jaltini yo accite yimɓe mabɓe ko ɓuri yawde yaccade yimɓe jeegowo mabɓe nangaɓe ɗum ko ñande kay jamma fitinaji baɗɗi ɗum noon ko ñande goo ɗiɗi ndu lewru toon to leggal e yippo goo ha bis goto taw kadi ko bis mo ganduɗa jeeyi ɗum ko société on bis noon dañi tigui duppede hen ha police aɓe kay hewɓe dañi leptede hen no feewi wonande kay laamu leydi holliti nangui sappo e goho kono ɓen jeegomo nangaɓe landa Laurent Gbagbo holliti ɓen nanga koye nder galleji men teno ko yimɓe mawɓe dowroɓe ɓe kolliti noon wonande ɓen jeeyaka hen yo ɗaccite ko ɓuuri yawde yaccade ko wona ɗum ko noon wonande landaji pottiɗɗi e moɓodiral ko wayno PPACI landa ka Laurent Gbagbo holliti ñande jeenayya duuɗe lewru koɓe seppoɓe gam hollirde mette mabɓe no feewi RDC Congo hoorejo leydi woni Félix Tshisekedi o holliti ɓoyeta mo waɗa waylo gouvernement o kono hoore jaggaɗo leydi ndi waynodiri yogay jaggoɗe mum kono on noon ɗaminaka ittede no wiiri hoorejo leydi woni Jidida Chimiyane wawima heddo hen jaggoɗe gueni ndi ko 50 jagorɗo jogori wontu tan ko 50 kono hewɓe landaji lundo kame société civile ma natto en ɗum jogori latade ko jeetati lewru août to Nigéria ko bandiji joguitiɓe armeji bifti yimɓe hewɓe maɓe gono hedde 50 neɗɗo ene hen noon bebbeji tati ɓen biftaɓe ɗum ko état des enfants hewano wadde e nder on état des enfants kono teskama guila lewru maydu ha ɗo henna kala saaha ene bifte hen ko wala ɗum ko noon ɓe namdoto ko kalisaji kewɗi no feewi ɓe namdi laamu ngu kono haɗani bebbeji ɗin wujinoɓe maayi hen hay soɓe dokkama haalisaji e kala saaha aɓe keewi yoɓade pittali ɓen laamu ngu noon holliti o saaha ma ummo hen daro hen darde tinde no feewi to Gabon wonande on influenceur gonɗo e réseaux sociaux taw ko ɓiɗɗo gabonais banggue libanais banggue biyeteɗo Najir a Marwan Al Aziz on noon wonande kay binoɗo ene jogui vidéo ngaji e audio ji hoorejo leydi woni en général Olingi Nguema so tawi rokkaka milliard uji 6 koppareji franc CFA koko waɗata publié o dañino noon yaltinde audio goto ɗum ko caggal nde o nangano e laamu leydi Gabon accita caggal preuve heɓanoga caggal o dañino accide hen audio goto gadduɗo caɗele mawɗe noon nder leydi ndi caggal o dogi o fayi toon to Liba
Beirut holliri wi mo teb o sa mo tawe e juuɗe laamu leydi Liban ɗum ko caggal o namdi milliarduji jeegom laamu leydi Gabon sanen o yaltin ɗin vidéo ngaji eɗen photoje kala Somali capanɗe joyo har biyanke jeyaɓe hinde Al-Shabaab ɓe goni waraɓe to nokku bireɗo barire noon tawete ko nder leydi Somali wi wonande kowoni koɓe Union africaine taweteɓe toon to Somali ngam habtade ngal catala Shibaba to joolam jaɓeri Gaza o saha koye caɗele mawɗe woni hayso tawi woni balle ɗe ngara hollitama noon balle ɗe ne manki no feewi hewɓe kay ha hande ne gonde heege mangue no feewi ko wona ɗum ko noon balle keewi arde tan koye avion ngaji ɓeyat dow tan tolnira ɗum hewɓe doga kocca ɓe dokke hen ɓe donga hebde hen finoɓe tokka nokku biyeteɗo Mawasi ene tawe e nder Gaza nokku joñiɗe ɓen ka ñallata ko hoynade Asmana Tamba jeyetani hélicoptère ni laana ndi wawa haydara teni holtama kala ñalawma sukaɓe hewɓe ne maayi toon taw ko heege jeeyi oɗon sababu Iran holliti ɗum ko caggal balɗe 12 guerre hakkude mabɓe Israël maɓe darno catal biyetengal ndenka e kisal to banggue armée leydi ndi ɗum woni noon ko holliti maɓe darno catal défense taw kadi ko conseil de défense taw ko catal disnodirtagal to banggue ndenka e kisal leydi ndi ha ɓeyde sembe armée leydi mabɓe Brésil hewɓe hanki ceppi yoga guure mawɗe ɗe kamɓe noon ɓe gonani ko on gonnoɗo hooreji ɗe ndi woni Jair Bolsonaro ɗum ko caggal kay wonande nde Donald Trump felliti kay jaggude ko teddi fawɗum e hooreji ɗe ndi o saaha gonaɗo woni Lula da Silva ko wona ɗum ko noon wonande kay produit Brésil nataw toon to Amérique ko yoɓata e ko fate douane ko hunde sattude no feewi kala temedere ne yoɓa hen capanɗe joyyi ɓen kolliti ne belti hen kono kadi kolliti 2026 so tawi sonngoji ɗi mbaɗa nangganta ko neɗɗo mumen tawa ɗo e kaso so tawi on noon jeeya kay ƴamoɓe lefol laamu kala mo yamiri ko on ɓe gotanta ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno hen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en